Hamad Abdul Kadir Gorongoro, Mimaro. Margangalia, Kamnu ni fembe am ni tawru mi abbam ni tawri abbu nele margangalo ni gurnam amin ga min koreji am fudo marangal min buri ayo asba wodi an ndabe la anno wato wadi on yeso mudu illa sangul lamin zana nde ayo emele irdia ne min fudo to ga ka yide wato min anka walla minan kadi fu min biya dum wori ba tab fu walde wada to amin wori warde jonin fa warde belde fa warde jonin fu sininu woteji umak to amin ga minan kai walde wala min podda hidum kai ande wote min podda hidum po nura li wote be fiiri na be ha alfan garoji di min ne koreji am bandiraabe am fu mi halnam be min jaha min gado wote sabe famin keba ardiido wuro jotta ko wala ardiido asi be ngari be mbiyan a kamɓe wotte o walanaɓe ɓe laamata ko ɓe gatta goto mais sine yewdo maɓɓe fuu mo hollanɓe sini neɗɗo waɗay wote fuu wote waɗan ɗum saabu sinini a naata e le wote toon to sat e hoto kema jango wala mo kolla moi kollata de si mi wotima an joni fa a heeɓi fo si saɗɗo heeɓi kam fo wiyan ayi ɗum gattan mami daaro wallam hen ɗum ne wallay ɗo yani ɗum fuɗɗanno ɓe kalni min no fitina on wanno fa président o itta wiya président filete jonka mais himɓe ittama gadi ga kolli min no woteji ɗin kani jaara himɓe kollama to gadɗum baasi saabu ɗum wona baasi woteji o tilayno fa himɓe daara ballo leydi muɗumen ardina ga saabu leydi jotta ko wala mawɗo ka jonka heeɓoɓe keeɓi ɗumni awi rokko heeɓi ayo eddiɓe ɓeydu jonkay tokkan tilay saabu keɓɓe kam ni tokkete kam laami leydi ay ɗum minen ka ko min jito amin ga wala saha mo hen noon fo ha wari haali parti muɗum nayiɗi walle haddi candidat ɓe fo gari kolli koyemen kolli partiji muɗum e nayiɗi balle mo hen noon fo heeɓi seeɗa seeɗa mais jama on ɓurano hokkude hakkillem e rok ni waɗi rokko daɗiɓe woodi wiyama daɗo jama fo kamni laamoto ay nini waɗi to o daɗiɓe to amin gaka ayo hono min ya allah he minen ka to amin ga e mana ka minen min ngala ɓila ga ɓilta ga komin gari ga fo minen kay roko ni min koƴani e Salifu Diallo ɓeni min gondi ɓe kolli min du minen min maroɓe noon sini rewi fa ɓe keeɓi laamu fo ko laatani min saɗɗa li maral fo ɓe koƴanami min gaddi aadi o ay jonka ɓe keeɓi min anda ko ɓe gollata a ɗum kam min anda minen ka min jottini aadi jonka kanko on ƴamoyta minen ka aadi noon ni o wi min balla o min balli o jonka aadi keddi o to makko on kam min anda gina sana o laamu min jiya so yettinani ni min ƴam tawa min jiya a wino annan min ɗum a waɗan ɗum nani fof a waɗaka he sino o waɗi ɗum min gaɗa continue so ƴami gasi min kokka o no jolle jiiɗon laamu meɗen jooɗimo joni guule ɗume woni anniya makko na ɗume jiɗon o gollana en no o laamude joni ni perfidan hannde n wallahi gilla le fuɗɗo fuɗɗo makko to toon o fuɗɗi golle lobbe saabu o yi leydi ko yiyata ɗum wela o haalani himɓe kanko golle ko yiyata o hawranayi yoga jaɓi yoga jaɓayi ne ɓoytoyno himɓe tawi yo goonga himɓe fof jaɓi nooti faa o dillini oto gaɗa muɗum ko weli min gasin ɗum kuddata waɗi ɓe kadi kuddata ɗum weli min waɗi komin fof min gari min naati to jonka miɗen kettinani o ni fa min jiiya golle makko gina jonka komin kaala ko o waɗi neɗɗo a jamanu ƴeega yimɓe paama ko woni anniya muɗum garɗo fa filo fou wartade ni si heeɓi fou waɗan ni waɗan ni jonka sinini ni heeɓi ni jonka kam andi ko waɗoyta ɗon noon nde waɗo ay ni gaɗa muɗum mbiɗen mbawi hollude a wino a waɗanno ni a waɗanno ni a waɗay ɗumen jotton ɗum waɗan tawon ko paamon aadi on yottake gaɗon koyɗe makko aadi minen ya komin aadiji e makko ni banggal maral
ko yino kanko so hebi fu o wallam min e mardi woni mardi de ndiyam makri min nokkundo o hollino forage christien so hebi fu so Allah jaba wadna min didab ma wadna min pompiji goddi ele ton en minan min jottini aadi am min andi du pilotodo fu si wari wi an kam kasi hebi wadanni ay minan kam min gadi ko wondo amin kanko du min en kettinani o jonka si o rewi o wadino o wirni tan minan kam min en keddi e makko so wada ko wi dum ne fotaji ngar election ji ngar taw min bottaam donc si wada aadi on fu to wetna aadi on dum min je abada on ko ko taa fay ndo wotere dilli do on do dum ni e bandum bonni de dilli kanko do si o bonni ni himbe diwa ndago ndirno o tonni tikata nani o boninta cikkame joninka tabu de kanko jati yi on wadi bonanda on bi dum sabi o ittido killa on lalle kanko kana hasi o boninta na hasi ko mi lamini ba o golle mi e gina de milo hakilla kanko o wallan woda tabu yi bonno fu no watta lalle kanko kana hasi o bonnata min ka dum milo hakilla on Libre TV, la web télé 100% droits humains, 100% liberté d'expression.